Eaux et Forêts mo falnde Godiri e wallidiiɓe mum ina njokki waylude mbaadi nokku o, ɗum noon ko lorde leɗɗe e laabi ɗi, nokkuuji denndaaɗi ɗi e ko nanndi heen. Ñande 18 lewru juko hitaande 2023 noon, ɓe peccii ko e goomuuji ngam ɓurde weeɓnude golle ɗe. Équipe gonɗo o, min nder forêt classée, kamɓe ɓen ko leɗɗe ɗe ɓe ngannduɗaa hoore ma jooni presque natti hewde e nder ladde he. Ɓe ngaɗi ɗum ɗo, eɓe lora ɗum ɗo e nam pour mbele façon leɗɗe ɗi keewa ɗo e nam. Ngati hannde min ngaɗi ɗo ko leɗɗe ko wayno e beer, ko wayno ɓokki, ko wayno dimba en. Donc min ngaɗi ɗum hannde pour dimbi ɗum duuɗe. Min ngaɗi ɗum ɗo e nam pour lorde ɗum ɗo e nam pour waɗde enrichir forêt classée o. Ensuite nder forêt classée aussi min mahi ɗon, min mbaɗi ɗon clôture gooto. En waɗa ko ngesa, genre ngesa tan, waɗa hen ko barbelé, ko 1 hectare. Kala ko firli barbelé o fof, min mbaɗi hen mellifera. Mellifera woni leɗɗe giye, ɗum so mawni, so jaggodiri, jawdi wawa nadde. Ensuite nder tamit, nder he min mbaɗi hen leɗɗe kewɗe, leɗɗe ngannduɗaa hoore ma aussi ko leɗɗe ɗe ngalaa ɗo jooni, leɗɗe baɗɗe fayida, min mbaɗi ɗum hen. Ɓe kaaɗaani ɗoon tan, sabu hay leɗɗe ñaameteeɗe kam e jeñcinooje ngalu ina heen. To bannge kadi, min lori toon hectare gooto darkase. Darkase, hannde hannde yimɓe fof mo mbiɗa ni kala wiima mango, wiima limon, kono hannde yimɓe heewɓe, so aɗa anndi tigi tigi tigi, ko darkase ɓurni ɓe. Ngati ko nanngo mango, limon, ko ma roose. Darkase so nanngi tan, jaran rooseede. Te ko fota mum seeɗa alaa, yimɓe hannde no foti kam, no foti tonuji ngummoto Sénégal, ene njaha Asie, e hooho darkase. Mi yani ɓiɓɓe ko ñaamete ko de, mais hooho tan. Ko wayni noon, ɓe mbaɗino ɗum e hitaande ɓennunde nde, te kala heen 180 ɗe ndewi laawol. So ƴeewi ko fuɗɗam ma Gudiri, ko fuɗɗam ma Aynumati tan, haa Tali Bajji, fof ko lora leɗɗe. Ɗum ko gila rawane wonno, mais kala ko ma noon, min ɓamti ɗum. Te Allah walli min noon ko min mbanno rawane ko, so a ɓami 100 leggal, 80 fof wuuri. Aɗa anndi wuurde noon, ko daragol, darnde équipe gonɗo o. Parce que kamɓe suba fof ko yontere fof, koko roosete. E nder heen, kanko Abdoul Diallo, o jeertinii bonnooɓe ladde nde. O hollitii noon hay gooto haɗaaka huutoraade ladde, kono kala mo ɓe nanngi ene bonna, kamɓe ne, maɓe mbaɗ gollal maɓɓe.